musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗalirumede fere feñayi windere feñjayi ɓatake bindaɗo jaslari nogase jeenayi siilo hitande ujunaje nogase joyi ɓatake men fati koye gurdam galleji ɗi alhamdulillah en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw min duwani mama enen kala en denti en mbi alhamdulillah alhamdulillah so on pini jam fini e kala saaha neɗo yettu allah baɗanɗoma kala sa yetti allah o ɓeydanma kala e moƴƴere yettu allah duwa ñaago moƴƴere sakko aduna ko wordeji ɓoli goni e mum yo allah dando en ya rahman musidɓe tedduɓe hande ko alarba kala alarba noon eɗen keewi nayade e gurdam galleji ɗi nde tawno ko gurdam woni toon e kala sifa gurdam kadi ene ɗam gurdam e nder galleji he ɗum noon ne moƴƴi e kala saaha ɗum haale haade men yettade yewtere men gurdam galleji garane meftande cetta taw ko actualité tan ko wayno leydi sénégal hanki accident musɗo baɗɗo subaka hanki o hakkude Bambey e Khombol taw ko on minicar giwno toon to Touba yanoɓe maggal kasdu Rajab ene garta ko on accident waɗi taw kadi soforo doganno ko dogdu ɓurtundu wonno ko 11 neɗɗo basɗen fittandu muɗum oɗo saaha ɓe jettima 12 neɗɗo taw ko wasɓe hen pittali mumen e nder on ñalawma tan hanki bis goto toon to Louga e nder région mo Louga waɗɗani Makka toonne kadi ko on bis yani e oɗon oto darinoɗo e lawol waɗi neɗɗo goto basɗen fittandu mum waɗi 24 neɗɗo gañiɓe hen 11 ne tampi no fewi aɓe tawi to hôpital Ahmed Sakhir Mbaye mo Louga ngam hebde safara cellal ɓalli mabɓe nandiral hakkude leydi Sénégal kame Espagne to fannu ndema sukaɓe hewɓe rendinoɓe ɗin dossier beele yiddeyade Espagne ko hande wonno dernier délai kono hanki o jagorɗo golle mo leydi Sénégal Abbas Fall o arti e yañade contrat 2014 mo laamu leydi Sénégal e ngan sanga dañño toon to Qatar si fande ko fate ujunere ɓiɗɗo Sénégal najo beele wawa liggoyade toon taw koye fannuji kewɗi certuɗi guila nden noon den sifande lawɗinanoka ɓe kolliti ko ɓe gari ko ɓe gummintini ɗum beele sukaɓeɓe mbawa dañde golle ɗum noon ene tijjani ɗamina ene gasa ujunere suka ma waw hatojinede ɗo e dumunna garowo
ngam yaade toon to Qatar wawde liggoyade toon ene ɗe mbaɗa erango tan neɗɗo kalɗo wawi wonde jaafoɗon fewnu passeport ma pewna kayitaji ma kala joɗɗa hen sanani hunde tan cokkorɗa hen jaame kisal yo Allah ɓeydi jaam ya rahman. To leydi Mali, Niger, Burkina Faso ko hande woni darñe maɓe dokki ngam yaltinde passeport uji maɓɓe woni passeport AES mo ganduɗa ko hande on passeport fuɗɗoto e nder weeyo maɓɓe e nder leyɗele maɓɓe jaafoɗon nder weeyo maɓɓe nder leyɗele maɓɓe firti noon ko hande ɓe jalti ha laaɓi CEDEAO ɗum ko hanki seppoji mawɗi mbaɗama to Ouagadougou e nder laamorgo leydi Burkina Faso ha e nder leydi ndi kala ha e nder AES ngam hollirde weltare maɓɓe hitande ko AES tafa ngam yaltude wonande kay e CEDEAO mo ganduɗa hande o ɓe kolliri kamɓe ɓe jaari banggue maɓɓe. To RDC Congo Kinshasa ko seppoji gulɗi jaw goni toon ambassadeur mo leydi ambassade mo leydi Rwanda mo leydi France ɗi kala duppama toon kela seppoji gulɗi jaw goni toon ngam hollirde metti mumena faade windere nde ene ndaara Rwanda ɓe hirjinta yande Congo hay goto mo ene haala walla ne fawa hen kuule cattuɗe combat goɗɗo gulɗo jaw ko takko ngoma hande yanɓe e juuɗe rebel M23 wallidiɓe Rwanda ɗon ɗo wiya ujunnaje nayo koninke mo leydi Rwanda yiyama hen batuji keñoraɗi mbaɗama ko wayno loni fedde gotago windere Union Afrique hande noon ko Afrique de l'Est toon to Nairobi Kenya e gardogol William Ruto hoorejo leydi Kenya maɓe juɓɓin jonde heñorade hande ngam haalde hen ne tijjino hen noon Paul Kagame hoorejo leydi Rwanda tuumaɗo o e tumɗo o woni Félix Tshisekedi hoorejo leydi Congo onon holliti tawtortake wonande ndeɗon jonde ngam oɗo saaha leydi mum wona denji to banggue ngoma ko rebel hakkude me arme makko to banggue Kinshasa toonne kadi ko seppoji o holliti o tawtortake ndeɗon jonde. États-Unis de Amérique oɗo saaha ko ujunnaje laaɗe nan tan ndiwa ene nawta ɓe nangateɓe ene artira e leyɗele mumen. Afrique banggue men hettani hen caggal ko wayno Sénégal Mauritanie ko noon kadi Ghana ha e leyɗele goɗɗe kala ko wayno leyɗele ɗum noon eɗen gandi Donald Trump gueɗe ƴetti leffol laamu ñande o jooɗi ñande o siifi ko ɓuuri yawde yaccade wonande police frontiére taw ko haɓatoɓe ɗan le ndewani lawol oɗo saaha kay kala mo rewani lawol soɓe nangui yo hot yo Allah ɓeydi jaam ɓeyda suturo. Yewtere men buuɗal yurmede ko fati gurdam galleji ɗi eɗen duwono musidɗo men haali no heewi wiide haali Abouba eɗen duwono ɓen ɗanniyankoɓe nde Allah suurata ɓe nde Allah dandata ɓe nduɗo hendu weɗotondu to banggue États-Unis de Amérique tawno yeyde daabeji mum yeeya puccu mum e saret mum yeeya terrain mum yeeya taxi mum yeeya boutique mum yeeya kala ko joguino fiyoyngol ɗo lawol musgol yaha yetto États-Unis de Amérique nduɗo hendu hawra e mum nanga ɗum artira ɗum eɗen gandi musat saabu jomum so artoyi fuɗɗito ko A0. En jewtidi hanke suko goto omo jeeya e artiraɓe ɗo e nder leydi ndi Sénégal to banggue hedde Jolof to jeeya omo tampi hen no feewi ene nanguimo ne nangui ɓerde nde ko eɗen mbiya tan Allah haalni ene deftere mum teddude nde woni Al-Qur'anil Karim heewi ɗo jiɗɗa hunde taw hunde moƴƴani e ma aɗa yiiɗa wonde États-Unis d'Amérique ɗacceɗa mbasa jeeyede nangueteɓe taw gonagal ma toon moƴƴani e ma heewi ɗo gañƴa hunde taw ko hunde moƴƴi e ma heewi ɗo jiɗɗa hunde taw hunde moƴƴani e ma ko Allah andi noon kala ko woni hen ɓuural yo Allah wat ya rahman. Neɗɗo
o anda to ɓural makko woni, o anda to dañal makko woni, o anda to basal makko woni, o anda haydara. Ko Allah andi moni kala yo Allah waɗɗum ɗo ɓural mum woni. So tawi ɓural ma woni tan ko ɗo, yo Allah waɗi daña ɓural ngal uddidma. So tawi ɓural ma woni ko ma jaha to, yo Allah newnane. So tawi ɓural ma woni ko jooɗade toon ndu hendu wasa nangudema artirma, yo Allah waɗi ɗon ya rabbi ya rahman. Allah newna kayitaji, newna fof. Ewa heddoto kadi ene moƴƴi ɗanle ɗe mbayla jaɓɓal seeɗa. Hankadi neɗɗo sen ɗanno yo jogo fandare ko ɗannini ɗum, holko jinmi wadde mi ɗannano ɗum. Nattawade no ɗanle gadiɗɗe ni, mi yeehi tan mi hoɗi, walla mi yeehi mi wonti goɗɗum, walla mi yeehi goɗɗum wayini. Jomum min komi gawowo jimmi ko tan je laaɗi ɗiɗi ne wonde motoraji mum, mi ɗanno noon laaɗi ɗiɗi e motoraji mum. So mi arti mi ƴeewa contrat mo ciñdirmi e leydam, mboɗo jolna laaɗam, mboɗo awa liɗɗi, mboɗo yeeya. Jomum woda ko waɗi ene daña hen gurdam mum. Jogoɗa ndimago hoore ma, nguura wellitare, liggina hoore ma, ma yi hen ɓamtare mawde no feewi. Yo Allah won ballo noon ya rahman ya rahim. Wasiya mo mbasiɗen hanki to banggue kayitaji eɗen garta hen ha joni. Neɗɗo kalɗo woni yo tinno wonay midi pile à jour, sa debbo sa gorko, sa suka sa mawɗo. Hay so tawi koye duuɓi 50 jarata 80, jogo passeport ma gonɗo e à jour, jogoye carte ma d'identité gonɗo e à jour. Allah ne wawi newnandema lawol yaade umra ko faaro men. Allah ne wawi newnandema lawol yaade makkatul mukarrama ko faaro men. Allah ne wawi newnandema lawol yaade leyɗele goɗɗe, soit ko safara walla ko wawi wonde kala. Neɗɗo to fifto yurmede Allah. ɗo woni kala fewnu passeport ma. So gasi fewnu passeport, gila gasani fewnu passeport ma. Sen heddi lewru lebbi ɗiɗi ya change passeport ma, jogoɗa passeport gonɗo e à jour. Kayit salo rewde e laggu rew e lawol, daña kayit celluɗo ciirɗo. Hande sa ari aéroport walla kalɗo garɗa, masima ko kayit makko nañete machine. So tawi ɗo fewna ɗo moƴƴani, koko waɗa rejeté, koko weddoto, nangueɗa noon. ɗum woni hankadi ni gonta laytol ngol ɓe ndewata haɓe nangoya fewnoɓe ɗin kayitaji fenade. saɗa fewna kayit rew e lawol ha keɓa kayit ma celluɗo. Kayit kadi woto heppan ɗum, woto haɓan ɗum. Vai wiye o ko heewi ko foof rew hen ha keɓa kayit ma. Sa heeɓi kayit kadi fondu hen mayde ma, nangu ha tiiɗa. Sa ala kayit hande haydara wawa wadde. A wawa suɓade président, a wawa suɓade député, a wawa suɓade maire ma, a wawa neldude haalis, a wawa tirade haalis, a wawa ɗannade, a wawa sodde hen galle, a wawa siññinde, a wawa settade, a wawa nadde woni nokkuji, a wawa heptinede. Dani hay leydi gotira jeyaka. Kayit ko farilla parlaɗo e neɗɗo, beele ande to jeeyɗa an hoorema mbawa ñajje e leydi ma, mbawa ñajje e leyɗele janen, mbawa jogade ndimagu ma. Jogo kayitaji, jogo kayitaji celluɗi. Pewna few, joƴƴina mofta. Jogoɗa passeport gonɗo e à jour, jogoɗa carte d'identité gonɗo e à jour. Kande lawol ummi, kolla Allah nanna hen. Woni kalɗen nani ko ene gasa ɗo e dumuna garaw seeɗa ma lawol ummo faade Qatar, ujunere sagara ene sohla toon. Ɓawɗo fof fewna kayita, kala mo alano passeport rati ko Espagne ko yo fewnu joƴƴina para. So wiyama hurtan taw kan ka jaari joƴƴinoyde wona. Allah wi ko mbadden dando faade moƴƴere, mbadden dando faade moƴƴere. Woto neɗɗo heeden caggal. Neɗɗo yo jogo himme, kadi jaɓa wittude, jaɓa humpitade. Tawno humpitade ɓuri humpede moƴƴani. Yewtere men ko fate gurdam galleji ɗi. Mboɗo wasiyo hooram, mboɗo wasiyo en tinnoɗen e dewle men, tinnoɗen e dewle ɗe gilɗo ɗe goni sukaɓe ha mawɓe kala. Saabu sukaɓe ko goyata e dewle he ko ɗum mawɓe goyata.
ko mawɓe goyata ko ɗum sukaɓe goyata firti ko probléme ɓolo ko probléme goto. Debbo jaarowo duuɓi 60 gonɗo e dewgal mum ko wayata ko ɗum desaɗo joni joni o wayata. Gorko gonɗo e dewgal mum ken tolnande e duuɓi 30 ene resi debbo mo ko wayata ko ɗum desɗo joni o wayata. ɓooyde dewle ɗe tagani momtude probléme uji gonnoɗi ɗon koko muña tan ne meranani deeƴa kono adi puŋŋini moni kala ne yiya tenne wawi iwde ha laaɓa tenen fof ɓe mbawi ittude ha laaɓa gorko ne wawi ittude debbo ne wawi ittude ko heɓtinde joom suudu mum e heɓtinde joom galle mum. Keptina joom suudu ma ko debbo, keptina joom suudu ma ko joom suudu ma, keptinamo kala ko mbaɗanɗamo koye makko fayi, keptinamo ko an yonnatamo, ko an ñammintamo, an yarnatamo, an safratamo, an holtintamo, keptinamo ko an yonnatamo, ko an jalnatamo haw heyna. Kanko ngo heɓtinma ka joom galle makko, o teddinma, o hormama, o ittanma gueɗal, o yonnuma, o ɓattoma, o urnoma tan on ilminat kala ñooke ñooke gonɗe ɗon. Dewgal koye faamodirde. Eɗen duka ñande kala toɓɓere nde sellata enen ɗiɗi ken resodirɓe en cellata e nde toɓɓere en gandi an a wawa pude tawta mi woppata mi tawtuma aɗa nangi mon nangi ɗaccen nden toɓɓere jokken gurdam men. ɓayde a accata mi accata gaccen jokken gurdam men, gaccen ɗum ɓayde alana men nafoore. A dañata hen mi dañata hen, a alɗata hen mi alɗata hen, a yooɗata hen mi yooɗata hen, reeduma mawnata hen reedam mawnata hen, a wojjata hen mi wojjata hen. ko ɓerɗe men ne metta eɗen pooƴa hen ɗaccen jokken gurdam men ko ene ɓamta men wona. So tawi yaw iwi e dewgal yidde e teddungal woni ɗon tan ngal yahat. Kono resodirɓe ko ɓuri hewde ko yaw. Mi anda holko saabi yaware ne wona hakkude resodirɓe. Debbo yawo joom galle mum, yawa joom galle mum, o yawa gorko o teddina goɗɗo mo gorko makko ni ɓuri martaba e teddungal, o teddina gorko goɗɗo mo joom galle makko ɓuri martaba e teddungal. Holko saabi gorko ne yawa joom suudu mum teddina debbo mo joom suudu mum ɓuri martaba e jondam, teddina on hormo ɗum ha waɗana ɗum jalda e mum heynida e mum haalana ɗum tindana ɗum darana ɗum taw oye debbo mo mbaɗɗanta o wallahi joom suudu ma ɓuurimo martaba, ɓuurimo jondam, ɓuurimo fayida, ɓuurimo darde, ɓuurimo timmal, ɓuurimo kala. Kono holko jeeyi sababu moni kala ne teddinoya goɗɗo ene accimo mum o, ko jeeyi sababu moni kala ne jalanoya goɗɗo ene acci ko mum ko. Holko jeeyi sababu nden yaware, holko jeeyi sababu ɗum wona ɗon. Kala resodirɓe soɓe gari ha ɗo eɓe jurni to holko haɗiɓe weltodirde, holko haɗiɓe teddodirde, holko haɗiɓe jaldude haɓe keyna. ɓe ƴeewa nden ɗaccere bonde wonira ɓe guitta ɗaccere nde, so uure ɓe guitta taw ene sellinaɓe ɓe jokka e dewgal ɓe ganda kala ko mbaɗi goɗɗum ene rokkoyaɓe perte de temps walla goɗɗum ko wona wonde neɗɗo goto. ɗum noon so tawi an gorko o a yi leydi ndi kala, a yi wuro ngo kala, a yi galleji ɗi kala, a suɓima tan o mbiɗa ko o tan jinmi, min ko o debbo tan jinmi. aɗa andi kam won faɗɗuɓe mon anayi wuro mon, kankone kadi omo andi won faɗɗuɓe mon anayi wuro ngo, omo andi won ɓurɓe mo jolɗude nanayi wuuro he, walla won ɓurɓe mo raɓɓide nanayi wuuro he, walla won ɓurɓe mo wojjude walla ɓuttide walla sewde nanayi wuuro he, kono ko kanko tan cuɓiɗa. te nde cuɓiɗamo nde taw o mawni, o ƴolni, o woni debbo moni kala yiiɗi humpitademo, ɗo cuɓiɗamo, o ɓayda suɓimamamo o holko cuɓoriɗamo. cuɓiriɗamo ko mettinde ɓernde makko, walla ko famɗindemo, walla ko ustoydemo, walla ko tampinoydemo, walla ko holɗum. namdoɗa hoorema holko saabi cuɓiɗamo. A suɓimamamo a addimo e galle mon, wacci yummakko,
waaci baam makko, waaci daɗɗudi makko, waaci no ɓe ñaamirta, waaci no ɓe njarita, o rewe ma. woyti hoore makko o tottuma, ndeysan o rewe ma an. no jiɗɗa fof waɗam mboɗen. nawɗamo galle ma, o fina o fittanma galle ma, o panma comci ma, o defanma, o defana yumma, o defana bamma, o defana mawni en, o defana miñi en, o defana galle mon. kadi o rutto kadi o sowonoma ɓiɓɓe ma nottotoɓe inde ma. ƴewon ɗum no yurminade. joni noon so ari woli ɓayde o ari, enen wonɓe galle ɓe foof ganden o garɗo o ko koɗo men, acci yummum, acci bamum, acci daɗuɗi mum, acci pop are men. ƴewne fittana men, ne ñammina men, ne yarmen ten wona obligatoire o ɗum ɗo foof, kono mono waɗa. oliye dokken mo hen sembe, dokken mo hen doole, belton ɗenmo saabu galle men ɓeydima kewede, saabu galle men nana fitte ha laaɓa, saabu galle men nana defe, galle men nana waɗe ni. ƴeew miccoɗen ɗum. logique o wona korɗo gaddaɗo yo liggo mo yoɓe, ko garɗo ɓeydude galle o, ɓeydude ɗum ɓesgu. dokken mo demal, dokken mo yaajede, dokken mo yidde, mbiyen mo bisimilla. kanko ne garɗo o waɗa ɓe o tawi ɓe ko ɓe o ɗacci galle toɓe, ko ɓen o tawi o hormoɓe, o teddinaɓe, o ittinaɓe gueɗal, o wasa ɓijeɓe, o wasa ngobde, o wasa siptadeɓe, o wasa addude ceerigo e nder galle, addude pelle pelle, walla addude jadami koye o, walla ngormo walla ngunu walla ceerigo. goto hen kala so joguima ngal jaɓɓal tan ɓe guurat aljanna, ɓe guurat beelema. ay sa wowi wurde ko weeli, a wowi wurde jaam, a wonta yiɗi wurde bone. kono sa wowi wurde bone, a wowi wurde haare e tikke, wallahi a wonta yiɗi jaam. saabu ɓernde so wowi tikkude wonta joni taw tikkata, wawa. ɓernde kalde wowi tikkude, an mo wowani tikkude o, so tawi on baddama e galle goto, an mo wowani tikkude a mayat. par ce que kanko hankkadi woni ɗum waɗatamo haydara. so tikki, so tawi on kaldata, hattamo ñamde, hattamo yarde, hattamo jelde hawo heyna, hattamo wullude, hattamo ɗanade hawo hara, kono ana wawa. donka ñamde, donka yarde, donka fewnitade, donka ɗanade, ɗo gonɗa kala a singat, a seɗot, a fooƴat. te woni yimɓe ne gooti probléme seeɗa ene foññaɓe, ɓe pooƴirta ko dande e yeeso. taw ɓalli ɗi ne keewi, ɓalli ɗi ne keewi, kono kadi sa yi jomum hankkadi ni koko yolɓiti, waɗi gewol, firti ko ɓernde nde so sumi tan o weltaki automatiquement feeñade makko. ɓen goni yimɓe ɓe jiiɗa probléme, ɓen jiiɗa probléme hay seeɗa, batta supporté probléme seeɗa ne dogna deedi mabɓe, deɗɗi muusa haɓe jangue, ɓe natta wonde yimɓe tan haala. ɓen ne goode société, ne goode galleji he, ɓenon soɓe baddama yimɓe susɓe probléme, susɓe tikke, yorɓe ɓerɗe, ɓe gondaka, kañum ne mbawi yaɓɓudema ɗo calmintama, ne mbawi ñamdema ala ha gasa laratama, guite mum potta ɓiñma siptoma, ɓenna yaaha jaloya fijoya, wayno wona kañum ni, ana mayat. alay saago noon so en baddi yimɓe galleji ɗi, mbawen andude ɓe mbaɗuɗen e galleji ɓe, ɓe gona rimɓe renduɓe jikkuji, moni kala holno wawata wurdirde e goɗɗo o. ko famɗi fof nde rena ndimago goɗɗo o, rena ƴiƴam goɗɗo o, saabu kala ko mbaɗɗa neɗɗo ma artima. kala nde cumɗa ɓernde neɗɗo, Allah sumƴat ɓernde ma. Allah ko joftotoɗo tan, Allah ko joftontoɗo jiyaɓe mum, o tamminore ma. sum ɓernde makko de, sum wallahi ma woy daron, kala goynunoɗo neɗɗo woyi, kala cumnoɗo ɓernde neɗɗo ɓernde mum sumi, ɓernde nana suma. kala binoɗo ñaw nana ñawi, kala neɗɗo winoɗo e Allah ne wayde mbasa nana waasi. neɗɗo yiɗan neɗɗo jaam, ƴeewan neɗɗo jaam, yiilono neɗɗo jaam. sa yiilanaki neɗɗo jaam, an a dañata jaam, saabu koko artata e ma. Allah ene hawni, Allah ne andi ko woni e ɓernde ma. ko jiɗanɗa neɗɗo foof ne heewi artude e maɗa, kala ko jiɗanɗa neɗɗo ene heewi artude e maɗa. aduna ko baliyel tinis, sa fiye ɓalal arta e ma. neɗɗo wortaminore maɗa, yiɗan neɗɗo jaam, miijo neɗɗo jaam, yiɗanmo jaam. kala ka yiɗana hoorema woto jaab yiɗan ɗum goɗɗo.
kala ka yiɗana hoore ma hoto jab yiɗante ɗum goɗɗo sa yiɗani ɗum goɗɗo yidde ne jiɗanɗa ɗum goɗɗo ma wontu mbangu ngu ene arta e ma yuuma e ɓernde ha ganda e hoore maɗa. tinnoɗen e dewle men nafqen suddiɓe men suddi men yo toppit hen. debbo mawnin joom galle ma, so worɓe ne kaale haal joom galle ma. woto jab jamais joom galle ma manque respect. hoto jab jamais joom galle ma yalta tawa ƴeewani ko ɓorni. hoto jab jooɗade joom galle ma ne ñiŋe aɗa heeɗi aɗa welti aɗa deeƴi. woto jab ko bamum sukaɓe ma, ko gorko mo mbaldata, ko dimo ma, ko kala haldi maɗa. sabu gorko famɗata hay so tawi joguiɗa ko gorko baɗo Mamadou Ibrahima Sow ala doole aɗa wawi nanggu ɗum bikkito tan ha tampa taw way kono min somi nanguimo kanko Mamadou Ibrahima Sow o mi nanguirimo ni o wawi bikkita tampa taw mi tinani ni mi nangui neɗɗo hayso ko on gorko joguiɗa mbimi hayso ko gorko joguiɗa. so tawi Dieynaba Sow yalti fotti e baɗo no Ibrahima Samba Sow ni wiɗuma an no wayi o wimo komi desaɗo hay so yi gorko on e famɗude doole ni o suusa yaade toon saabu gorko mandi gorko woni toon. gorko ko famɗi doole ko hay sani hayne tuggode ɗeɓa yande so tawi debbo wi min komi desaɗo joom gallam nani an gorko o ko gonɗa kala haldi ko foof sa yi gorko o tan a rentoto par ce que mbiɗa o ko desaɗo. waɗi noon ko dewgal ko sembol mawɗo dewgal ne foori. sinno reseno ka hulta yaa toon kono ɓayde ko desɗomo hay so tawini wawa yaade koko leeli tan wawa hay ummade a suusa ar toon saabu ko gorko no fotiri fof ko gorko. hay so ɗojju tan ko gorko ɓerde ma dillat ko gorko. ko Allah waɗiri noon holɗum ko hurum dewgal ko hurum dewgal ko ɗum hurum dewgal. ɗum noon teddin joom galle ma o hormomo ittanmo gueɗal waɗanmo fodde makko hoto jab forokaji makko tunwa ɗon ɗo rokkanma sabunde ya wuppu oto jab hay so tawi o ala aɗa andi o ala te andi o joguinode mo waɗa. ayi l'islam ene ñaawa neɗɗo nde selli nde hattani nde so yi ha nattoyi. ɗo gonɗa celluɗo coftuɗo ɗo bawano ɗo aɗa rewa Allah karpat sa yi ha nattoyi Allah nanguirtama ko nattuɗa wawde rewde ɗum go. neɗɗo ne somo wawi omo waɗa omo totta omo ñammina omo yarna mo holti waɗa fof so natti wawoyde teddinen mo jiiɗen mo ɓattoɗen mo ha tenti suddiɓe makko woto tin wonde o natti wawde. hoto tin o natti wawde omo totta ñande kala hande o tottani woto tintinen mo wonde o tottani hande ƴeewen feere foof sukkude yolne nde. sabu sa mawnini joom galle ma mawniniɗa ko ɓesgu ma janggo. kala mawnini joom galle mum Allah mawnina ɓesgu mum. gorko ne ko dañata aɗa nawa caggal galle ko totta joom suudu ma. so ujunnaje tati dokkata caggal galle totta joom suudu ma ujunaje 10. sabu kala ko tottuɗa joom suudu ma koye ma artata. ma sohlu tufam o waɗanma ma sohlu ñamde o waɗanma ma sohlu ɗum o waɗanma ma sohlu ko yooɗi o mona. moni kala yo joue rôle mum ha timma. kono kadi ɗen mbasiyo bandiraɓe rewɓe ɓe so joom galle ma wi yiiɗa ɗum tinno accu. ɓayde o suɓimama o wiyomo yinma o adduma o wi mi yiiɗa mees kanko wiima mi yiiɗa mees accu mees. o wi mi yiiɗa mees oto mooro mees accu. sa waɗi mees holmo moraniɗa ko kanko. so tawi won goɗɗo no moraniɗa kanko wimo o yiɗa woni gonko accu. so joom galle ma yiiɗa xeesal accu. mbaɗanɗa xeesal ko ha gojja ko kanko mbaɗanta xeesal o wona gorko goɗɗo mbaɗanta xeesal o ko kanko mbaɗanta. xeesale bonde xeesale wawde ñawnude neɗɗo wawde ɓoftude nguru ha daña cancer de peau woni daña cancer nguru
mbaɗa bacce sa foppaki a dañata jaam, a ɓorno tan goɗɗa jooɗa, kono so neɗɗo ɓattimama nguru ma ngu laarotako. So tawi ko ɗum o yiɗanma an walla ko ɗum o yiɗema anne ko ɗum jiɗɗa, ɗum ko yidde mon. kono so yiɗa mbaɗa heesal accu, so yiɗa accu koy accu, so yiɗa naata e TikTok accu. joom galle ma wima mi yiɗa TikTok, woppu TikTok, mi yiɗa mbaɗa TikTok, mi yiɗa mbaɗa ton photoji ma, mi yiɗa mbaɗa ton image ma accu. Sabu so tawi ko kanko potontoɗa, so tawi ko kanko ñantontoɗa, so tawi ko kanko mbaɗanta vidéo ngaji ɗi neldumo. kono so wonti kala vidéo mo mbaɗɗa, kala ñantugal ngal mbaɗɗa, kala photo ngo poriɗa, mbaɗa he musique, mbaɗa hoorema e TikTok, aɗa ama aɗa yirlo aɗa daarogal. so tawi ko kanko jeyma, ko kanko tegma, ko kanko jiɗɗa to yooɗi feewi, neldumo. so yima noon mi yiɗa accu, somo wela ɗum ko hakkude mon. somo wela sa yiɗi lelɗa e TikTok jamma ñalawma, ɗum somo wela. kono so yima mi yiɗa accu. rewɓe hewɓe hande, suka rewɓe heɓe hande dañi probléme joom galleji men sabu TikTok. en keeɓi messuji kewɗi, woni hen dewgal hayƴi hen, woni hen mi mboɗo fondi hen foof. an resimi kono mboɗo fondi hen foof. saɗa yiɗi sa yiɗa mi wonade TikTok, waɗanimi e TikTok bandiyagal waɗimi toon ko mbaɗo woni toon yimɓe fof goniri toon ni, ɗum ne kadi wona e lawol. neɗɗo yo hetto joom galle mum. TikTok a dañata toon so wona photoje ɓole, a janggata toon ndefu, a humpittako toon ko yahata, a janggata toon morol, haydara haaju ma ala toon. kada laara photo enen jalni kay goɗɗum e goɗɗum. aɗa watta toon vidéo ngaji ma, aɗa ƴeewa waɗoɓe j'aime et vu, te anda fof ɗi bandaji to payi, a anda fof image ma to fayi aduna he. joom galle ma wi mi yiɗa accu, ɗum woni jaam ma, ɗum woni suturo ma. ngandon liberté total. suka debbo so woowi ɗum sattat ha tendi, so wowi dañde haalis sattat nde o dañata gorko sabu o woowi hoore makko. ɗum noon ndentinen ɓerde men liberté. sabu il faut daña jinnaɓe, daña joom galle, daña ɓesgu. jinnaɓe ma ɓe nehanma, joom galle ma nehodiron, jaadon, gurdon, ɓiɓɓe ma ngara moftuma. sa jaɓani ɗum, sa mawni tan wontantuma ko goɗɗum. on ji ko nane haala men nane, Allah koko yoftoto tan o tamin hoore maɗa. neɗɗo yo dañ ko micci rento. nane en mbi neɗɗo kala ka yiɗa wiyede, kala ka yiɗa waɗede, sala wadde ɗum goɗɗo. oɗo ɓatake o iwi koye bandira debbo goto faade e yewtere buuɗal yurmede. o wi won ko yiɗi haalde, ko yiɗi haalde koko rentinde. o wi Allah waɗi o resodiri e joom galle makko. joom galle makko woni ko caggal leydi, wonani e leydi mabɓe. joom galle o ittimo kanko debbo o, nawimo caggal leydi to woni to, ɓe gurdi toon, aɓe jibidini toon. joom galle makko o ne jogui banum debbo to cuuɗi mabɓe ga, ene wayno ko on jogui télécommande joom galle makko o. on e kala sa wiya wa feere gartira, joom suudu ma fuɗɗima ɓesnude, ɓiɓɓe ma gona ga mawna ga. sa kala gorko guijo debbo o, an kadi a hootat wa feere keɓoɗa kaɓa bagage ma gara saɗa hoota, goniya sara nene, ɓiɓɓe puɗɗi mawnude. debbo kadi haala, gorko ñifa seeɗa. debbo kadi urɓita, woni bandiraɗo debbo kadi urɓita haala ka fof. noon bandiraɗo debbo yiɗi ko gonɗo toon yo artu artude sukaɓe. bandiraɗo debbo kañum wayi kala ko kewe galle he, walla galle o, walla miñiraɓe, ko kañum tan yiɗi yiltude. an jogui woni galleji ne goodi, wanniraɓe ɗo ɓe jiiɗi ko wadde commande no feewi. ɓen ne goodi, ɓen bandiraɓe ne goodi, woni ɓen ƴeekiraɓe. yeehi noon kanko debbo gonɗo ladde o hawo nanti. bandiraɗo debbo wi min
so tawi o artani e so arti kala mami dañan banam gorko debbo sabu o wona debbo, mami dañan ɗum debbo mo jiɗanmi banam gorko o e dañanammo gorko debbo. waɗi e kala saha so tawi gorko arti vacance acci toon debbo mum, kanko bandiraɗo debbo o ƴamanat gorko ha ala ko heddi so wona gorko wi ne yiɗi luural waɗa wasa wonde. waɗi laabi kewɗi ha waɗi lawol gotol cakkitigol, kanko bandiraɗo debbo omo jogui sehil makko debbo, sehil makko debbo o ne jogui miñum, miñiraɗo o wonani e wuuro ngo neha, on ari ɗon o yi miñiraɗo kanko bandiraɗo debbo o wi onon o de mi ƴamana ɗum banam gorko o ƴami on o holli on bani ko gorko, bani gorko wi ne yiɗi. bandiraɗo gorko o noddi joom suudu mum wi min noon mi yiga suka debbo mboɗo yiɗi resdemo teddungal ma ne hen. o wi bisimilla mi jaaɓi. dewgal huma, suka debbo o hurti, ɓe mbaɗi dewgal belgal, ɓe mbaɗi photoje piiɗum tiktok, ɓe piiɗum e statut, ɓe mbaɗi ɗum ha jirguiti ha jirwi. kanko bandiraɗo debbo o haali hen konnguɗi malli faade oye debbo no gandiɗon rewɓe ni kala nde ɓe kaali ko ɓuuri hewde ko malli wonmo mallata. kadi mallol Allah ne yoftoro ɗum neɗɗo goɗɗo mallaɗo o gandon ɗum heewi malloɓe wuurɓe hande probléme ɓurɗo bonde probléme uji. neɗɗo yaruddul mar'u bima ya'tabir, kala ko golluɗa e narta e ma tammin hoore ma. neɗɗo ya tan wona remoɓe ɓe mbi ko tongu dasi kala ma artir haɗo e koyɗe jomum. neɗɗo wottaminore kala ko malluɗa neɗɗo, kala ko jiɗanɗa neɗɗo, kala ko mbaɗɗa e neɗɗo to tar leeli yawi artaɗe ma. ɗum ko wortaminore maɗa. a wawa dañde lekki mum, a wawa wurde aduna mbaɗa neɗɗo ko boñi wasa artude ma, a wawa. ɓernde ma ñande kala sumat, a sumat, a fooƴat, a ɓawlat, a dañata ko welma e ɓesgu ma, a dañata ko welma e gurdam ma, ɗo jiɗa fo aɗa saɓɓito aɗa ñirɓini wonko mbaɗɗa fewani. neɗɗo mo ala joie yo ƴewta hoore makko, won joie ji jan ɗi bonuɗa ni tan foti. dewgal waɗama, ɓe malli, ɓe tindi, ɓe ngami haɓe ngami wango, ɓe ngami haɓe ngami wango. sabu gandi kam wango so amama wonko hollira ha heewi, ɗon gandi ɗum. gorko woni ɗon dambitima woni ɗo ha vacance mum gasi hooti fatita o e debbo. joni noon ɓe goni e programme, kanko bandiraɗo debbo oɗo ko cukalel wawa wonde ga wondani e joom galle mum, oya yo artu atade sukaɓe ɓayde ko ɓesɗo, oɗo yaha tawoyma toon ko cukalel walludima e golle maɗa. foof bandiraɗo debbo ko gonɗo wi jippinan o e debbo tan jippinanmo. ɗum ne heewe galleji he de. o mi jippinanmo, mi hollanmo holi min banam gorko resani noon mi addanat ɗum debbo. tawa aɗa mofti worduma ndu, aɗa mofti worduma galle, aɗa bonna galle jeenano, walla aɗa bonni an aduna aɗa bonni suuduma, aɗa fusde cuuɗi jeenani. fuusa suudu mum gayna ene fuusa cuuɗi jeenani. woni e ñaagoɗa Allah moƴƴere. aɗa ne ɓesni a waɗani e dewgal, aɗa ande hoorema, aɗa wi aɗa régla probléme uji jeenani walla aɗa bonna galleji jeenani. holko jiɗɗa ha hande? Allah ɗanta ko woori noon kanko suka debbo desaɗo joni o to nehano to sehil makko debbo ummima toon ari salmindemo balɗe 3 balɗe 4 o ummi toon ari salmindemo, kanko desaɗo ko ɓooyani o e sehil makko ɓe jeehi salminoyde ƴeekiɓe o woni debbo mo yiɗa oto debbo desaɗo to hen o. ɓe ngari toon
ɓe jooɗi noon hirande on ɗen balbal gorko mum ne arti. Gorko o yi sehili mum debbo o fuɗɗi jaribede mum seeɗa. ɓe kooti yaha wiyete mum gorko yihi galle e sumto salminoyde. Yiɗon koɗo ne heɓo hodde. Koɗo hooti gorko jooɗi yontere yehi toon ngon wuro ƴeewoyde suka debbo o. Yi suka debbo o haalde mum on noddi sehil mum debbo o wi a ka debbo de setatan de min oga hoƴƴe kam sa yiɗi naatde ko an hen toon a ƴeewat tan. On wi jaɓi banda men ko ɓattake o moni wuro ngo nani inɗe maɓɓe nani ten hunde anda ko waɗi ɓooyani no feewi. Gorko hurtini ngel ɗon cukalel dewel ari tawiɗon o debbo jiɗannoɗo o to henna debbo yo nawliro kañum nawlirama kañum ne. Allah waɗi nde on suka debbo ari ardi koye doole tetti gorko o ha laaɓi o watti yiide gorko o. O wonti hankkadi o waccako hoore makko e probléme makko o natti yiide gorko. Gorko natta hay suudu makko yurno tan ɓenno yaha. O iwrata gorko ñaamo o iwrata gorko nano. Suka debbo fimo taw dara leydi haw suuti o faati galle maɓɓe. Nde o yetti galle maɓɓe to nde suka debbo mo addoyi o beele fiirude o to debbo hakkude maɓɓe herƴi on darnimo e nangue e hoore kelew o natti hejje galle gorko o galle bani ko gorko o. Mi wiyanimo ñaw mi wiyanimo mo handi hen mi wiyani haydara kono Allah ne yoɓa neɗɗo gollal mum. Allah yoɓimo kanko ko gollal makko. Allah yoɓirimo gollal makko noon ko Allah ne yiɗimo yo noddu o e debbo o ñaago ɗum yaafuya. Ko lorlumami ko torlumami ko gañmami ko gañkinmami ko yidde hoynudema ko mi yaafo mi yarlomi. O ñaago gorko o yaafuya ko yinno fusde galle mum ko. So moƴƴitini tan dewgal makko moƴƴitat haydara goɗɗum. Wona on ne arde fétiche wona on ne haɓɓi gorko mum wona waɗi butel haydara. Ka a waɗat tan Allah holluma. Allah hollimo ko direct ten ɗum ne wayno leydi. Ene wayno leydi holɗum jeeya esiraɗo kala debbo naɗɗo galle o takkat ɗum walla o aña ɗum walla o hoyna ɗum ɓiɓɓe makko ɗum yeehi fof garta. Allah ne wanjoya toon aɗa wanja ɗo Allah ne wanja aɗa wanja Allah ne wanja a hol nden Allah tampata ɓayde ko an yahata. Kala ko mbaɗɗa koye ma artata. A jogui ɓiɓɓe koɓe reseteɓe o ari ne resa moƴƴodiri makko annene a ari moƴƴodiri esen ɓayde annene ka gontoyo janggo esiraɗo ka gontoyowo janggo esiraɗo. An debbo garɗo o moƴƴodiri ese saabu ka gontoyowo esiraɗo. So tawi a moƴƴodirani e ese sa wontoyi esiraɗo garyowo moƴƴodirta e ma o hoynuma e nder galle he o joñma e nder galle he hay goto susa haalde. Fulɓe mbi ñamlel ko joɓel. Kala ñamlaɗo koko yoɓoyte kala ñamliɗo koko yoɓata. Aduna o ko ni o wayi ko foof koye aduna e woni. Ay goto tampin hoore mum. Allah koko windi kala ha gasi kala toñƴo neɗɗo koko yoɓete ha timma e aduna wona laakara. Soit joɓirɗa ñaw walla joɓirɗa basal walla joguiɗa dañal a ñamata hen walla daña ha heewa kaɗeɗa tew naggue walla kaɗeɗa liɗɗi walla kaɗeɗa ɗum walla donka ɗanade walla ganda e hoorema walla donka dañde debbo walla donka dañde gorko walla ɓesguma dulla walla kala ko jibinɗa moƴƴata. Woda tan ɗo Allah fiiruma. Sa ƴewtidima hoorema ma taw hay tarikaji annabaɓe ɗi kala hen annabi torliɗo lori seeɗa sa ƴeewi histoire ma yi wonko waɗi. Laaɗo histoire annabi Yunus laaɗo histoire uji annabaɓe Allah a waɗat o holluma. Hoto Allah hersinen aduna hoto Allah hersinen e laakara hoto Allah hersin en e aduna hoto Allah hersin en e laakara hoto Allah hersin en e aduna hoto Allah hoynu en e aduna
hoto Allah nuskini en e aduna, hoto Allah hoynu men laakara, hoto Allah hersini men laakara, hoto Allah nuskini men laakara. ɓuri bonde fof ko kersa e aduna kersa laakara. ɓuri bonde aduna fof ko nuska e aduna nuska laakara. ɓuri bonde aduna fof ko kalkoɗa e aduna kalkoɗa laakara. yo Allah dannu en ɗum ɗo fof ya rabbi ya rahman. buuɗal yurmede so feri feeñi fe jeyɓattake. musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jam yo jaam Allah ñallanen.